Yawa dan mutane 200 ga faskata ba. Duniya wala ne. Dove te soy te? Amin amin. Lalu kuda makan yaro. Kube gala fe ille be non nibe fuudi non nibe natti fe ille duuda do da ngal ardata da dilla do manda ngal hewa be dilla kanbe Anemo Galardo Malas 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 Solo me acercan a empezar a pedirle hoy. Algo mirar y algo.
ne hol kala da so bi ka dilla ma non dari hol mo non be daro kadi gori da germa kabi mo dilla ana on dari do gam kada hol mo be wata gayya Kaka min nangina woɓɓe ɗo wata ɗum kanka ka amiri Allah fonsa